صلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. E dambugal men feƴƴungal, en jangi fi fiilayeeru ndun, ɗum ko ƴiiƴan yaltojan e sonnaaɓe e wagutuuji toɗɗaaɗi, tawa wona sabu jibingol, wona sabu barme, ko ƴiiƴan ɗan Allah waɗi e sonnaajo, ko kanko waɗi ɗan, no woodi noon nafoore, e ko waɗiri ɗan kon e sonnaajo on. En jantike wagutu fewndo honde ɗan arata e sonnaajo, ɗan konte wonde haray ko ɗan ƴiiƴan fiilayru ɓorde ka fuɗɗagol mo. Law, si tawi o heɓi ɓorde duuɓi 9 heɓi dow, si ɗan ƴiiƴan fuɗɗike arde ɗon, ɗan kontete haray ko ƴiiƴan fiilayru, si ko ado ɗum, ƴiiƴan yalti e jiwun toso kun, kontataake. Amma ka hattoyta ɗon, kanko o wi alaa ka hatti. Alaa dalil wiiɗo ko ɗo hattata. Sonnaajo on so hewti ɗi duuɓi ɗo haray, ɗan ƴiiƴan arata hannde kadi. Kono aada on no yaari, wonde sonnaajo on so nawyi, o hewti e duuɓi, wona duuɓi 70, haray ɗan ƴiiƴan arata hannde kadi. Si ɗan acciti arde, duuɓi, duuɓi, ƴiiƴan aroyi e makko, ɗan ɗon kontataake ƴiiƴan fiilayru hannde kadi. En jantike fii mbaadi mun ndin, en jantike ko ɓuri fanɗude ko kontete ko ƴiiƴan fiilayru, e ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko tawata ƴiiƴan fiilayru feƴƴata ɗon e nder arande wootere. En jantike fii laaɓal wonowal hakkunde ƴiiƴe ɗiɗi, ko haawa honto ngal laaɓal, ko ɓuri fanɗude kon e ko ɓuri ɗuuɗude kon fow. Ko haana taskeede moƴƴi, wattane yila, yurne teke teken ne moƴƴi ko waɗi, ñaawooje l'islam buy no yowiti e ɗan ƴiiƴan ɗon. Hannde, fayin ko noone goo e ƴiiƴan yaltojan e sonnaajo sabu jibingol. Ɗan no wi'e annifas. Annifas, awwalan taarifuhu, anndingol en ko honɗum Aarabu wiyata annifas. O wi, Aarabu si wi nifas, haray ko ɓe faandi, huwa damul khariju min qubulil mar'ati bi sababil wiladati, wa in kana al mawludu siqtan. Wo ko wiyete nifas, ko ƴiiƴan yaltoojan e farji suddiiɗo, tawa sabu yaltugol ɗangol ko jibingol. Hay si non ko jibinaa kon ko reedu yandu. Ɗan ɗon, hare ɗan kontete ƴiiƴan jibingol. Saniyan, muddatuhu, dumunne ɗan ƴiiƴan ɗon kadi ko ɗan duumotoo kon e sonnaajo. Wi la hadda li aqalli nifas. E happo alaa, keerol alaa ko ɓuri fanɗude kon e ƴiiƴan jibingol. Wi'ee ko ñallal maa ko balɗe 2, maa ko balɗe 3, maa ko balɗe 10. Ɗum ɗon fof no fottani ɗum. Fa yatahaqqaqu bi lahzatin. No waawi wonde tawa dumunne ƴiiƴan jibingol ɗan hara ko beru leƴƴande, ani hara no fanɗi haa beru seeɗa hunni, lahza ko soonowel ni. Fa idha waladat, so tawi debbo on o jibini, wanqata'a damuha, ƴiiƴan makko ɗan taƴi, aqibal wiladati, batte jibingol ngol, ɓaawo jibingol ngol tun. Aw waladat bila damin, ma hara o jibini kono ƴiiƴan yaltaali few. Wanqada nifasuha, lanni e jibingol mo ngol, lazimaha, Haray waɗɗike mo kanko debbo on, ma yalzamu tahirati, ko waɗɗoto kon sonnaaɓe laaɓɓe ɓen. Mina salati, immorde e julde, wa sawmi, e korka, wa gayrihima, e ko wona ɗin ɗon immorde e dewe. Yarli sonnaajo no jibina hara ƴiiƴan yaltaali. No waawi wonde, no woodi e leƴƴi goo ɗum no waɗa. Hiɓe janti ka defte wano Akrad, Kurdiyenɓe ɓen, e Atrak, rewɓe Turkiyenɓe ɓen, hiɓe janti e defte kiɗɗe ɗen, wonde fewndo ɓen ɓe windi defte ɗen no wuuduno e ɓen sonnaaɓe ɗin ɗon leƴƴi ɗiɗi, ɓe tawata no jibina hara ƴiiƴan yaltaali. No waawi wonde, almuhim, hay si tawi enen on en ɗuuɗaali yiide ɗum ka sonnaaɓe meɗen, kono tindina wonde sonnaaɓe aduna Allah on ɓen fow, hay gooto ɗum waɗata. Si woni ƴiiƴan ɗan yaltaali e jibingol makko ngol, ka o gayni jibinde wo, aray, ko o kontaama ko laaɓuɗo. Jooni noon, woɓɓe wii ko wiyetee nifaasu kon, ko jibingol boobo on tigi, naa ƴiiƴan ɗan. Woɓɓe inni ko ƴiiƴan ɗan woni nifaas. Ɗo yeddondiral ngal no jogii batte. So en wii ko ƴiiƴan ɗan, ɗum haray si ƴiiƴan ɗan yalti, woni boobo on fokkiti, men mini ka nder reedu, ƴiiƴan ɗan yalti, kono boobo on yaltaali taw. Tawi ko fewndo juulugol no fewndi, haray on ɗon sonnaajo o juulata. Si en wi'i ko jibingol ngol wi'etee nifaas on, parce que ɗo so tawi en wi'i ko ƴiiƴan ɗan woni nifaas on, ƴiiƴan ɗan yalti, fii kala ɗan attike boobo on. Kono dumunne lombike hakkunde ɗon seeɗa, tawi fewnondiri e juulugol waktu, haray on ɗon waktu o juulataamo. Si en wi'i ko jibingol ngol tigi wi'etee nifaas, ɗum haray fii ɗan ɗon ƴiiƴan yalti, ado boobo on yaltude, waktu fewndike, haray o juulay. Ɗon ko samaratul khilaf goo. Samara goɗɗo goo, si tawi en wi'i ko jibingol ngol woni nifaas, o jibini ƴiiƴan yaltaali, haray no waɗɗii mo lootagol no lonngal lootortee non. Si en wi'i ko ƴiiƴan ɗan wi'etee nifaas, naa jibingol ngol, o jibini ƴiiƴan yaltaali, waɗɗaaki mo lootagol. O yi'i yeddudal ngal no waɗi, no jogii dinɗe, no jogii samara. Woɓɓe wi'i ko kanji ɗiɗi non. Alla ko ɗum ɗon ɓuri sellude, kanji ɗiɗi non, ko waɗi hiɗi hiɓɓondiri, ko ɗi sertata kon, ɗuuɗa. Jibinooɓe tawa ƴiiƴan yaltaali ɓen, ɓen ko seeɗaaɓe ni. Ko ɓuri ɗuuɗude kon no waawi wi'eede 99,9 e sonnaaɓe ɓen e aduna on, si on tigi jibinii, ƴiiƴan yaltay. Maadaama ko jibingol ordinaire no anndiraa, non na opération. Jooni non ñaawoore ko ƴettetee e ko ɓuri ɗuuɗude kon. Ɗum waɗi haray kontugol wonde nifaas ko ƴiiƴan yaltoojan ɗon ɗam, ko ɗum ɗon ɓuri jogaade doole. Idan, haray si ƴiiƴan ɗan yalti, ko raɓɓiɗi wo, ko raɓɓiɗi. Haray be o lootoo, si ɗan taƴi be o lootoo, no lonngal lootortee non. Jooni non ko ɗan fanɗi wo, ko ɗan fanɗi. Hay si tawi ko ɗan yalti kon yonaali ɓuraali nder 20 minutes. Tawi ɗan taƴi, lanni fes. Haray ko waɗɗii mo ko lootagol lonngal. Hannde kadi ɓorɗo ɗon heɓi yeeso, o kontaama e laaɓɓe ɓen, no waɗɗii mo ko waɗɗii sonnaaɓe laaɓɓe ɓen kon fow. Ɗum ko juulugol, si ko fewndo hoorugol tawi mo waawi hoorude, o hoora e piiji luttuɗi ɗin. O wi, "Wa amma aktharuhu," amma ko ɓuri ɗuuɗude kon e ko ƴiiƴan jibingol yaltata e sonnaajo, hara no konta ko ƴiiƴan jibingol no haɗa mo juulugol e hoorugol, o wi fa 40 yawman, ko balɗe 40. Ɗum ɗo woni madhabul jumhur, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko ɗum ɓe yaari. Amma Maalikiyankoɓe ɓen ɓe wi ko balɗe 60. Ko honɗum woni dalil wonde haray ko ɓuri ɗuuɗude kon e ƴiiƴan jibingol ko balɗe 40? So en wi ko ɗum ɗum ɓuri ɗuuɗude, ɗen balɗe 40 timmi, ƴiiƴan ɗan taƴaali. 41 hiɗan arde, no ɗan arirayno noon ko addu. 42, e tati, e nayi, e jowi, e jeego, 50. Ɗan ƴiiƴan aroyɗan ɓaawo balɗe 40 ɗen, so en wi'i ko ɓuri ɗuuɗude kon e dumunne on ko balɗe 40, haray ɗan ɗon yeeso jan ko kontete ko ƴiiƴan ñawu. Wano wiiruɗen noon ka fiilayeeru. Si aada on tigi on feƴƴiti, ƴiiƴan artoyi toonin ton, ɗan ɗon kontete ko ƴiiƴan ñawu. Ɗum ɗo ko konngol jumhuru ngol, amma Maalikiyankoɓe ɓen ko haa yaha taw balɗe 60, lebbi ɗiɗi. Si ɗum ɗon timmi 60, noon feƴƴoyi yeeso ton, kamɓe kadi ɗum ɗon ɓe konta noon haray ko ƴiiƴan ñawu. Kono ko honɗum woni dalil ngol konngol ɗo wiingol ƴiiƴan jibingol ko balɗe 40 ɓurata ɗuuɗude, ko haa ɗon hattata? Li hadisi Ummi Salamata, ko sabu hadis mo nene men Ummu Salama filli radiyallahu anha, yo Allah weltana mo, weltana o sahaba ɓen fow. Qalat, o maaki, kanatin nisa'u, kanatin nufasa'u kan. Wonino sonnaaɓe, sonnaajo jibinɗo on, tajlisu no jooɗo, si wiyama no jooɗo, kono accita juulugol e hoorugol. Na jooɗagol e jullere. Ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, fewndo nelaaɗo, 40 yawman, balɗe 40. Hara, o alaa e juulde, o alaa e hoorde, so tawi ƴiiƴan ɗan taƴaali. Rawahu l-khamsatu illa an-Nasa'iyya. Ko filli hadis on ko njowooɓe ɓen, so wona Imamu Nasa'i. Jaka ko jon sunnaaji ɗin ɗa tati, ɗum ko Abu Dawuda, e Tirmidhi, e Ibnu Maja, kañum Imam Ahmad. Wa qala Tirmidhiyu, Tirmidhi wi, ba'da hadha al-hadith, ɓaawo o, oɗo hadis, addugol o hadis ka deftere makko, Sunan Tirmidhi, o wi, kadi ajma'a ahlul ilmi, gonɗi fottani, mooɓondiri e feere wootere, yimɓe joomiraaɓe gannde ɓen, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, e ɓorde taho e sahabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'ina e jokkuɓe ɓen ɗon ɓen, wa man ba'dahum e ɓen artuɓe kadi ɓaawo ɓen ɗon, ɓe mooɓondiri, ɓe fottani, ala anna nufasa'a, wonde debbo jibinɗo on, tada'u salata, o accay juulugol, si ƴiiƴan ɗan taƴaali, 40 yawman, balɗe 40. Balɗe 40. O accay juulugol balɗe 40 si ƴiiƴan ɗan no jokkondiri. Illa an tara tuhra qabla dhalika. Sina hara o yi'u laaɓal ado ɗum. Ɗum noon fewndo o yi'i laaɓal wo haray wona yo accu juulugol, ko yo juulu. Kono si tawi ɗan taƴaali haa balɗe 40, ɗen balɗe 40 ɗon na yo juulu. Fa innaha, no kanko debbo on, si tawi o timmini balɗe 40, ƴiiƴan ɗan taƴaali, tagtasilu, o loototo, wa tusalli, o juula. Fa in ra'ati dama ba'da al-40, si o yi'itoyi ƴiiƴan ɓaawo balɗe 40 gila o jibini, fa inna akthara ahli al-ilmi, wo anndu ko ɓuri ɗuuɗde kon e yimɓe joomiraaɓe ganndal ɓen, qaalu, ɓe inni, la tada'u salata ba'da al-40, o accata juulugol dey ɓaawo balɗe 40 ɗen timmi, ɓorde o jibini. Fii ƴiiƴan ɗan aroy yeeso ton, ɗan ɗon ko kontete ko ƴiiƴan ñaw. Ɗum ɗo, ko ɓee ɗo jogii dalil. Maalikiyankooɓe mi yi'anaali ɓe dalil. Yonɗo ko jogitee selluɗo, wonde ko bee timma balɗe 60. Jooni noon goɗɗo ko wowlata ko haa Nelaaɗo maaka, ma haa huunde anndee waɗaama fewndo Nelaaɗo, o anndii nden huunde, o yiitanaali nde ella, o haɗi nde. Woni sunna tagririya. Ko ɗum waɗi Ibnu Abdul Barri no heewi ka o maaki ka deftere makko Al Istidkar, maa ka Tamhid, o innay hujja on, dalil on, ko ka sunna Nelaaɗo woni. Wonaa ka lunndiiɗo sunna Nelaaɗo woni. So arii jooni e masalaaji yeddondiraaɗi, tawa goɗɗo no jogii hadis selluɗo, goɗɗo no jogii qiyaasi wii mum to feere muɗum. No gasa o anndaano fii hadis on. Kono inne, a, ko imaamuujo kaariijo wi'i ɗum ɗo. Tawa noon hadis ari, jinnganooɓe noon yimɓe ɓen, jinnganooɓe almaamiiɓe, no serti hakkunde jinngangol goɗɗo on e jinngangol goonga kan. Jinnganooɓe yimɓe ɓen inna min dow ko ɓaawo kaari mi woni, no gerdaawo. Ɓen noon ɓe haɓɓitoo ngol konngol almaami maɓɓe on. Fii kala sunna on no lunndiingol, ɓe haɓɓitoo ko ngol ɗon wonata goonga, ko ngol ɗon tabitata. Ibn Abdul Barri no bonani ɓe. O inna, hey, dalil on, hujja on, ko sunna on wi'i kon, ko maaku Nelaaɗo on. Wonaa ko konngol lunndiiɗo maaku Nelaaɗo on wonata dalil e hoore maaku Nelaaɗo on. Hein? Tayyib. Ma yahrumu ala al-haidi wan nufasa'i. Ko harmi kon e hoore sonnaajo fiiliiɗo maa sonnaajo jibinɗo, ko harmi e maɓɓe gollugol ka dewe. Tashtariku al-haidu wan nufasa'u ma'a al-junubi fi jami'i ma taqaddama. Sonnaajo fiiliiɗo on e sonnaajo jibinɗo on no kafidi e wonduɗo e janaaba ka haɗegol dewe attiiɗe ɗe jantuɗen ɗo ɗen ɗe fof majje, hiɓe kafi. Ɓe fof, mimma yahrumu alal junubi, ko tawata no harmi e wonduɗo e janaaba waɗugol kon e dewal, haray no harmi e debbo wonduɗo e ƴiiƴan fiilayru kadi waɗugol ɗum, no harmi e debbo wonduɗo e ƴiiƴan jibingol waɗugol ɗum. En jantino ton wonde wonduɗo e janaaba no harmi e makko, si tawii ndiyan no woodi ko o looto, himo waawi kadi gollitirgol ndiyan ɗan loota o, no harmi e makko, dagaaki ka o juula. Ko non kadi dagaaki ka o wango suudu Kaaba. Ko non kadi dagaaki ka o meema Alqur'aana. Ko non wurin hay dagaaki ka o janga Alqur'aana on. Ko non kadi dagaaki ka o naata o jooɗo e nder juulirde. Ɗiɗo jowi en lintuno ɗi ka. Ɗum ɗo o wi'i ma taqaddama, jami ma taqaddama. O wi'i non sonnaajo wonduɗo ƴiiƴam fiilayru, ma wonduɗo ƴiiƴam jibingol, himo taw kafidi e o wonduɗo e janaaba ɗo, ɗiɗo. Bi maana, kanko wonduɗo e ƴiiƴam fiilayru, e wonduɗo e ƴiiƴam jibingol ngol, daganaaki mo ka o juula, daganaaki mo ka o wango suudu Kaaba, daganaaki mo ka o meema Alqur'aana on. Ɗon no yeddondira moƴƴi non hakkunde Cheikh Albani e kañum Imam Shawkani e woɓɓe goo seeɗaaɓe no wontiri sengo, jumhur en no wontiri sengo, wonde haray dagaaki ka ɓe meema, ɓeeɗa no wi no dagi, ɓeeɗa wi dagaaki ka ɓe meema Alqur'aana on. Amma ka janngugol Alqur'aana on, ɗo fii kala o wi'i hiɓe kafi ton, tolle no ton, wonduɗo e janaaba no haɗa janngol Qur'aana. Kono ɓee ɗo ɓe haɗaaka janngol Qur'aana on, hara ko hunjagol maa fontanegol, hara meemaali kono ndaara ɗon jannga. Ko honɗum sendi ɓe? O wonduɗo e janaaba, ko kanko acci janaaba on e hoore makko ɗon. Nde o faalaa o, o ittay. Saanga o faalaa, o ƴettay ndiyam o yaha o lootoyo, janaaba iwi. Amma wonduɗo e ƴiiƴan fiilayru maa ƴiiƴan jibingol, wonaa nde o faalaa o ƴiiƴan nan taƴata. Ɗon ɗo naa junngo makko woni ka. An haray no haani ka serta. E kadi kamɓe ɗum ɗon no waawi duumaade ko neeɓi. Si ko wonɗo e janngude, wonɗo e hunjaade Qur'an, je wonɗo e hunjaade Qur'an, o yii ƴiiƴam fii layru, no waawi jooni hara kanko Adama kon ko balɗe jeetati. Ta balɗe jeetati fof so inni o janngata Alqur'an, haray no gasa o yejjiti goɗɗum go ko wonno e janngude, ma ɓe o hawtuno darsi tawa ɓen feƴƴitinoke mo. E tiye sikke kan jibinɗo on, ɗum gasa ɗan yaada e makko haa balɗe 40 timma. Ɗum ɗon fof si innama na yo janngo Alqur'an, haray, lowre moolanaande woni hakkunde ka o wayri janngugol ɗon e ka o fuɗɗitoyi janngugol ɗon. Ko ɗum haray kanko, kamɓe ɗo ɗiɗo, janngol Qur'aana no daganiiɓe. O wi, "Wa fi anna kulla wahidin," fi wonde kala gooto, "min haula'i thalathi," e ɓee ɗo tato, "yuqalu lahu muhdithun," ɓee ɗo fof mo bee no wi'ee ko o tayraaɗo, hadathan tayre akbara mawnde nden. Jooni noon, wa yahrumu no harmi alal haa'idi e hoore fiiliiɗo, wan nufasa'i e wonduɗo e ƴiiƴam jibingol, ziyaratan ala ma taqaddama, e ɓeydagol kadi wattugol e hoore ko ko feƴƴito, ɗi piiji lintaaɗi ɗo nayi, mo ko jowi o konti kono enen en itintini ɗum ɗa lutti nayi, no ɓeydi umurum piiji ɗi tawata kamɓe ɓe wattaaɗi, tawa wonduɗo e janaaba kañum no waɗa ɗi. Honɗi woni ɗi? Wahid go'o, a sawmu ko korka. Wonduɗo e janaaba no hoora. Kono debbo wonduɗo e ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam jibingol, daganaaki mo ka o hoora. Fala yahillu lil haa'idi wan nufasa'i an tasuma. Daganaaki fiiliiɗo e jibinɗo mo laaɓaali ka ɓe hoora. Fa in samat fala yan'aqidu siyamuha. Si tawi le o hoori haɗere hatta wadde, so o tewike o hoori, korka makko kan fiɓata ko wuri. Wa waqa'a batilan, korka kan yanay, yani waɗay wonde hara kono ko meere. Waqa'a ko waɗugol, ko wonugol, wonay, kono hara ko meere. Wa yajibu alayha qada'u ma fataha min ayyamil haydi wan nifasi fi shahri Ramadan. No waɗɗi mo kanko sonnaajo on yoɓugol ko fuutori mo kon korka e ñalormaaji ɗi o fiilii ɗin, ma ñalormaaji ɗi o wondi e ƴiiƴam jibingol ɗin e lewru suumaye. Balɗe ɗen e nder suumaye ɗe o fiilii ɗen, no waɗɗi ka o yoɓoya ɗe goy. Ko non kadi balɗe ɗe tawata o jibini e ƴiiƴam yalti e makko e nder ɗen ɗon balɗe suumaye, woni ko ndu fof woni ko balɗe seeɗa, hara no waɗɗi mo yoɓoygol saanga wo o heɓoy feere. Bi khilafi ma fataha min as-salati, no lundi non ko fuutori mo kon immorde e julɗe. Fa innahu, ko haani anndugo kon, la yajibu alayha qada'uhu, haray ɗum ɗon kam waɗɗaaki mo kanko debbo fiiliiɗo on, ma debbo wonɗo ƴiiƴam e ƴiiƴam jibingol on, yoɓugol wagutuuji julɗeele feƴƴuɗi fewndu ka wondi e ƴiiƴam ɗon. Daf'an lil mashaqqati, ko wiirata o yoɓu ɗum ɗon, ko fii duñugol satteende nden e makko. Ɓay ɗen anndi julɗeele ɗen no ɗuuɗi. Jooni si tawi o fiilike balɗe jeetati, jowi laabi jeetati ɗum ko 40. Wiigo yo yoɓu wagutuuji 40, julɗeele 40. Ɗum ɗon no wondi e satteende, no wondi e ɓitteende. Ɗum ɗon ɓe yaafa. Kono noon kadi debbo jibinɗo on no waawi wi'en balɗe 40 fof, e hara o laaɓa. Ɗin wagutuuji ɗon fof so innama yo yoɓu ɗin ɗon, ɗum ɗon wonanay mo sonja, wonanay mo tampere. Allah daali noon, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min harajin." Allah wannaali on e nder diina men kam ɓitteende. O wi, "Yuridu Llahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra." Allah no yiɗani en, no muuyani en neweende, kono o faalanaaka en satteende ka diina. Idan kanko e sonnaajo wondude ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam jibingol ngol, haray hiɓe yaafa yoɓugol julɗeele feƴƴuɗe ɗen e ɗen balɗe ɗon, fewndo ka ɓe wondi e ƴiiƴam ɗon. O wi, "Fa inna salata yakthuru takraruha." O julde nden no ɗuuɗa fillitagol nde, bi khilafi sawmi, no luuti e korka kan, korka suumaye, e nder hitaande nden fof ko nde wootere. Amma julde nden, ñande o ñande. O wi li hadithi Abi Sa'id al-Khudri, ko sabu hadith mo Abu Sa'id al-Khudri filli, qala, o maaki kanko Abu Sa'id, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi adha aw fitrin ila al-musalla. Wo ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama yaltino iidi julde donkin, ma hara ko iidi julde suumaye. Ko filliiɗo on yejjiti ko honɗum e mum, ko iidi dow o yaltuno. E ko iidi donkin ka ko iidi suumaye. O yalti o yahi ilal musalla ka iidi on juuletee ɗon. Fa marra ala nisa'i, o rewi takko sonnaaɓe ka woni. Fa qala, o maaki, ya ma'ashara nisa'i, ko onon yo dental sonnaaɓe, ko onon yo jama sonnaaɓe. Tasaddaqna, waɗe sadaka. Fa inni, no min, ra'aytu kunna, mi yii on onon ɓe sonnaaɓe, akthara ahli nnaari, ko onon ɓuri ɗuuɗude yimɓe yiite ɓen. Fa qulna, sonnaaɓe ɓen sowti kisan ɓe maaki, walima ya Rasulallah, ko fii honɗum ne Nelaaɗo? Tawi ko minen ɓuri ɗuuɗude ka yiite ton. E ɗum ɗon ɗenƴinay dey, taƴinay reedu. Innama ko onon ɗo, onon ɗo sonnaaɓe ɓen ko kamɓe ɓuri ɗuuɗude ka yiite. He, ɗum haray no hulɓini. Ɓe wi ko fii honɗum? Qala, o maaki, o wi, tukthirna al-la'na, hiɗon ɗuɗɗina huɗugol, wa takfurna al-ashir, wo hiɗon dullana kadi wondigal moƴƴal. Ko ɗum ɗo tun ɗuɗɗini on ka yiite ton. Hiɗon heewi huɗugol. Huɗay haa huɗito. Si mi waɗɗo, yo Allah waɗan huunde kaari. Yo Allah waɗiran ni, yo Allah wattiran ni. Ɓiɗɗo muɗum waɗa ɗum ko mette kun ko kara, yonaa ko ɗum anne. Allah yo mboddi soppoye ton. Allah yo otowal munce. Mi nani debbo no wiya ɗum. Rowani, miɗo rowa e ɗum o annda, miɗo ɓaawo makko. Allah yo otowal muncoye ton. Mi inni mo ha, ɗum a weltoytaako ɗum. O yeƴƴiti o tawi mo fokki doggol, min ne o, ha to jina heɗa dogga. Min kono si otowal muncoye mo ton. Aduna Allah on fof ko a ɓurtani sude. Oye, docteur yaafane lan, yaafane lan, min na mi bonnuɗa. Ko hoore ma bonnuɗa tan. Min na hawa, yo Allah yaafo ma ɗum ɗo, yo Allah reenu mo, ayna mo, yo Allah fewnu mo, yo Allah moƴƴin mo. Wi'u ɗum, on to ma to o wi ɗum. Min ni, si tawi ka a huɗaali mo ɗon, o wayi ni, o alaa ma jaɓande, miɗo anndi ko metti o waɗu ma. Ko ɗum si wowluɗa ɗum ɗo. Ɗum noon jooni o waɗi ma ko metti, o wonaali huɗaaɗo tawa. So a huɗii ma watti ɗon, ko o waɗoya honno? O anndi ko ɗum Abu Hanifa wadduno e yimɓe Bagdad. Ɓay o ari ɗon tawi ko koɗo. Ɓe nani noon innde Abu Hanifa ko mo Allah jaɓata du'a muɗum. Ko noon wonirno Abu Hanifa. Ha, o heewa toraade Allah goɗɗum, ɗum neeɓa hara jaabaaki. O ari o tawi karamokooɓe, no jogii duɗal. Awa, ɓe fof ɓe wattiti e sookeje makko, ɓay ɓe tawi mo ɓuri ɓe ganndal. Ɓe ni jooni noon ko min faala ko wallirta men, sukaaɓe no ɗo, ɓe sukaaɓe jooɗotooɓe ɗo, ko ya huɗan men ɓe, ɓe tampini men, min heɓata ɗo ka men jannga. Ɓe no sonka ɗo tun, no yara, no waɗa piiji, aali ɓoyliri tun. Ko bandi salte, ɓe ar noon ka dambugal juulirde ɗo, ko ɗo ɓe woni e gerde ɗum. Min ronki heɓde ka men jannga. Ko ya huɗan men ɓe, men sorto e bone maɓɓe. Ɓoyna fonte juuɗe ɗe. Ɓe fof ɓe yeeɓi juuɗe. O wi, "Allahumma anta, anta Allahu la ilaha illa anta." O manti ɗon Allah taw haa ɓe fof ɓe lanni weltaade. O yini, "Allahumma ahdi." Allah fewnu ɓe. Ɓe wi, "E, wona ɗum ɓe wiima." O inni o, ɓe tampini on ka ɓe huɗaaka ɗo. Si ɓe huɗi on, si ɓe huɗaama, ɓe wonata ton ko ka wonɗon ɗo, ti ko ɗo ɓe arta ɓe raɗo on, ɓe yaltina on ɗo. O du'ani ɓe. Allah fewnu woodi e taalibaaɓe makko kelɗuɓe ko e ɓen on groupe ɓe wonno. Allah fewni ɓe fof. Idan, sonnaaɓe ɓen ko haanunoo kon, si on tigi bonni, yo Allah moƴƴine. E yo Allah fewne. Ha! Yo Allah yurme ma. Non na sonnaaɓe ɓen tun goy. Ah, worɓe goo kadi. Allah huɗiima. Allah waɗiima ɗum, Allah itti fiira e ma. Ɗum kadi woɓɓe waɗay ɗum de. E ko ɓuri moƴƴude ko no metti fii wawtagol ɓernde muɗum. Yo ɓiɗɗo ma waɗe ko metti haa gayna kadi toroɗa Allah yo Allah fewnu mo. Hara seytaan no honto? Hara e o gollaali. Hara mo duwa limosineede, puisque hara o acciti golle makko ɗe. Idan Nelaaɗo maaki, hiɗon heewi huɗugol, onon sonnaaɓe ɓen. Hiɗon heewi dullangol kadi mo wonduɗon. Si on tigi waɗani, moodi makko waɗani mo laabi 100, ñande goo o toroyke heɓaaki, o yejjitay ko waɗanano kon laabi 100 kon fof. Ko ɗum ɗon o annditata. E ko o tori, o ronki heɓde kon fof, himo maanditi. O yettoma ɗo, he, yon anndi 2001, mi torino huunde kaari, mi heɓaano. 2005 kadi, mi tori on huunde kaari, heɓaaki. 2009, mi wi on yon waɗna huunde kaari, ɗum kadi on anndi ko honto waynondirno ɗen. 2014 kadi, ɗon anndi ɗo ɗuma. Awa ɗo kadi, hannde kadi mi torike on ɗum. Ɗum ɗo fof maanti. Jooni noon gila 2001, moƴƴereeji ko waɗi kon hakkunde ɗon, pellet no sowi, no ɓuri. Awa kon ko heɓaaki ɗon. Kono ko heɓinoo kon fof yejjitanooma, iranooma. Ko heɓanooki kon ko ɗum ɗon maandita. Ɗum noon, yimɓe buy ko noon wayi. Hay enen worɓe ɓen, kono ko kamɓe ɓuri ɗuɗɗinde ɗum ɗo. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki ko ɗum ɗo. O wi, "Ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dini." O wi, "Mi yi'aali ɗuytiiɓe haqqille, ɗuyti diina." Tawa haqqille mum no ɗuyti, diina mum no ɗuyti. "Adhaba li lubbi rajuli alhazimi," waawuɗo naɓude haqqille gorko ƴoƴƴuɗo, fellutuɗo, hazim ko jogiiɗo pellital, min ihdakunna, hewti goɗɗo, hewti gooto e mooɗon. Oy, yani, bi ma'ana, haqqille mon ɗen no ɗuyti, diina mon ka no ɗuyti, kono gorko ko o jogii haqqille o, on détournay mo. On naɓay haqqille makko ɗen. Naɓiron ɗe ka faala ɗon o. Qulna, ɓe inni, "Wa ma nuqsanu aqlina?" E, Nelaaɗo, haqqille amen no ɗuyti. Ko honno woni ɗuytagol haqqille amen ɗen? Alhamdulillah. Yahdikum Allahu wa yuslih balakum. Ɓe wi, "Ko honno woni ɗuytagol haqqille amen ɗen? Wa dinina, e ɗuytagol diina amen kan, ya Rasulallah." Ne Nelaaɗo. Qala, Nelaaɗo maaki, "Alaysa shahadatul mar'ati." Alhamdulillah. "Alaysa shahadatul mar'ati mislu nisfi shahadati rajuli?" Ene, wonaali seede sonnaajo no fota e feccere seede gorko? Ɗon holli wonde haqqille mon ɗen no ɗuyti. Parce que gorko gooto ko seedotoo kon, ɗum no fota e ko rewɓe ɗiɗo seedotoo. Ko ɗum waɗi ka seedagol, si tawi ko yowondiri e barmeeji, e waru hooreeji, ɗin crimeji, seede sonnaajo ƴettetaake, be seede gorko. Ko yowondiri e jawdi, ma hara ɗum ɗon na jawdi, kono no waawi artoyde e jawdi. Hara fewn ɗon ko barme, kono barme on ko yoɓiroyteeɗo jawdi. Ɗum ɗo seede sonnaaɓe ɓen no jaɓee si wattodii e seede gorko. Gorko gooto, sonnaaɓe ɗiɗo, seede mum. Ma seede gooto gorko e wondoore wullitiiɗo on. O wi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni ɗuyta. Qulna bala, ɓe inni ko non tigi woniri. Yani, seede sonnaajo ko feccere seede gorko. Qala, o maaki, "Fa dhalika Min nuqsani aqliha, ɗum ɗo ko ɗuytagol haqqille makko ɗen. Ɗum ɗo noon yo faame, ɗuytagol haqqille sonnaajo on ɗo ko jinsu on, wona fard, ko noone sonnaaɓe ɓen e noone worɓe ɓen. Amma hakkunde gooto e gooto no waawi wara o sonnaajo ɗo e o gorko ɗo. So o sonnaajo ɗo no jogi timmi haqqille, no faami, no anndi no piiji ɗi yarata ɓuri o gorko ɗo. Ko ɗum wiya ko jinsi e jinsi, na farde e farde. No waawi afrad, yoga e sonnaaɓe haqqilla, yani rajihatul aqli, tawa ɓe jogi haqqille molanaade Allah. Kono ko jinsu on wona e wolede fii mum. Ɓe jaɓi ɗum, ɓe jaɓi on ɗum ɗon. O wi, "Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum?" O wi, "Ene, e o wonaali kanko sonnaajo on si o fiilike, fewndu ka o fiili ɗon, o juulata, o hoorata, na non woniri?" Qulna bala, ɓe wi ko non kan. Qala, o maaki, "Fa dhalika nuqsanu diniha," ko ɗum ɗon won ɗuytagol diina makko kan. Shahidu on ɗo, e hino ko ɗum ɗo ko nde yewtere ga fop, ko o ɗaɓɓata kon, ko o jumla sakkitiɗo, "Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum?" Qulna bala. Ene na si o fiilike, haray o juulata, o hoorata. Ɗum ɗo holli wonde sonnaajo fiiliiɗo, o juulata, o hoorata, fewndo ka o fiilii ɗon. Sonnaajo wonɗo e ƴiiƴam jibingol no eɓɓa e makko kañum kadi. Yani, al-nufasa maqisatun alayha, ay alal haid. Jooni non ɗo ɗuytagol diina makko kan ɗo, yimɓe ɓuy sikki ɗo haray, bi ma'ana jooni diina makko kan na timmuka. Ko ɗuytagol ɗo, ko ɗuytagol ko feeñi kon e golle ɗen, golle diina kan. Wona wonde ma ko ɗuytagol baraaji ɗi. Jooni Allah wi'ata mo wota o juulu, o yaafike mo juulugol ngol. O nangitira mo angal juulugol ngol, ma o ɗuytana mo baraaji ɗi. Ɓay si tawi Allah waɗano, ñaawano wonde kanko debbo wonduɗo e ƴiiƴam fiilagol ma ƴiiƴam jibingol, wonde o haɗano mo juulugol, o juulayno ka. Jooni noon, ɓay o juulayno si o wonda e ƴiiƴam ɗan, ma so o juulayno si mo wondi e ƴiiƴam ɗan, hara himo yamirano yo juulu. So o haɗama juulugol, himo wondi e ƴiiƴam ɗan, hatta heɓa baraaji ɗi. Tindina ɗum, hadis mo sallallahu alaihi wasallam maaki, si tawi neɗɗo o jarriborama nawnugol ma, yahugol ma, nganto, o windante beru baraaji dewe ko o waɗayno kon fewndo ko o selli, ko o woni ka makko. Tam, tam, har no timmi tis. Tawi ko nganto haɗi mo waɗugol ngal dewal. Fewndo ko nganto ala hara himo waɗayno ngal, nganto ngon ari haɗi mo waɗugol ngal, Allah windanay mo baraaji wa ko o waɗayno ngal, kono non hara no timmi kadi. Ɗo kadi kono, jan sonnaajo on si mo juulayno, aɗo ƴiiƴan ɗan arde e makko, ƴiiƴan ɗan ari e makko, o acci juulde ko sabu ƴiiƴan ɗan, Allah windanay mo baraaji julde nden. Kono jooni enen ko feeñani en kon ko wonde hara no ɗuyti. E nder lewru ndun no waawi balɗe joyi no ton ɗen kan o juulata ɗe few. Si ari feppondiri, suumaye on feppondiri e balɗe goo, e nder balɗe goo o yii ƴiiƴam fiilayru e muɗum, ma o jibini e muɗum, o hoorata. Kono nawande ma haray ko ɗuytagol baraaji ɗin, ko ɗuytagol mbaadi ndin. Hadis on ko filli mo ko Imam Bukhari, Imam Muslim. Wa an Mu'adhata, itama e o sonnajo ten Mu'adhata, qalat, o maaki, "Sa'altu Aisha radiyallahu anha," mi landike nene men Aisha, yo Allah weltano mo. Fa qultu, wimi, "Ma balul haidi taqdi sawma wala taqdi salah?" O wi, "Ko honɗum waɗi o sonnaajo wonduɗo ƴiiƴam fiilayru, o yoɓay korka kan, kono o yoɓata julde nden kan?" Honno ɗum woniri? Kanji ɗi non ko ɗi tugaale e tugaale lislaamu ɗen. Korka kan e julde nden. Ko fii honɗum o wi'a yoɓu korka kan, kono julde nden kan o yoɓataa? Kanko Mu'aadha, o lanndi ɗum Aisha. Qalat, kanko Aisha o maaki, "Kana yusibuna dhalika ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." O wi, wonino ɗum no heɓayno men, ta mene wonde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Fa nu'maru", men yamire, "bi qada'i sawmi", yoɓugol korka kan, "wala nu'maru", men yamirtaake, "bi qada'i salati", yoɓugol julde nden. Rawahul jama'atu, ko filli hadis on ko jama on. Ɗo on jama non ko homɓe, ko enen ɗo? Ko homɓe? Naam, ma mana rawahul jama'a? Nante kolli ɗin. Naam. Naam. Sahaba ɓen. Fala jabala, ma ngol. Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari, Imam Muslim. Imam al-Bukhari, Imam Muslim. Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi. Ibn Majah. Ibn Majah. Nasa'i. Nasa'i. Abu Dawud. Abu Dawud. Ahmad. Imam Ahmad. Mumtaz. Ko ɓeeɗo nani? Na sahaba ɓe few. Ko ashabu sunanil arba'a wa ashabu wa sahibay sahihain wa Imam Ahmad. Idan oɗo hadis, ɗeɗo defte fop lintaɗe ɗo jeɗɗi. Nde fontuɗa o ka babul hayd, a yi o yahi o hadis ɗo no ton. Yo an hadis on himo selli mo wi ken. Ɗum ɗo holli diina, wona haqqille ɗen tun diina kan tabintinirte. Si ko haqqille tun ƴettama, parce que o debbo ɗo, o calcule haa muutoyi. Joni ko honno sonnaajo on? O fiili ko inna, o wi'ama wota o juulu, wota o hooru fewndo ka o fiili ɗon. Ya o haa o laaɓi, innama yo yoɓu korka kan, kono julde nden kan yo accu ɗon. Tawi ɗum ngalɗinimo, normalement, ko imma non o yaafiri ɗi non, ma o inne o yoɓu ɗi non. Kono ko fiyo non o wi'a yo yoɓu ɗum ɗa, ɗum ɗa yo accu. Aisha inni mo, "Hey, ɗum no heɓayno men, few Nelaaɗo. Men yamire," o wi tu, o wi'a Nelaaɗo yamira men, o wi men yamire. Kono si sahabajo inni men yamirteno. Haray ko on boni, on bo yamiri ɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sawa on jammita ma o ronka, o jammitaka, on no anda yamiro on haɗa fewno makko, ko yowndiri ka diina, ko kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O, ɗum ɗo andi noon diina kan ko ya taslim, ko ya jaɓu, jebbiloɗa, anda ɗum ɗo, hii. Foti haqqille ma ɗen faami hikma on, foti haqqille ma ɗen faamali hikma on. Ɗiɗi on, al wat'u, ko yiidegol ka ndaɗɗudi, ɗum ɗon kadi kanko sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam jibingol, ɗum ɗon himo haɗa, no harmi e makko, kono ɗum haɗaaka wonduɗo e janaba kan. Ino waawi wondude e janaba, o fillito kadi ɗon. Wa huwa haramun bi ijma'il muslimina, ɗum ɗon no harmi, julɓe fof no fottani ɗum. Bi nassi alkitabi wa sunnati, ko ƴi'al wongal ka deftere Allah e ka sunna sallallahu alaihi wasallam. Fala yahillu wat'u alhaidi, dagaaki yottagol sonnaajo wonɗo e ƴiiƴam fiilayru, wonno fasa e wonɗo e ƴiiƴam jibingol, hatta tathura, haa o laaɓa. Li hadis Anasin, sabu hadis mo Anas filli, anna alyahuda, wonde alyahudu ɓen wonino, kanu ɓe wonino, idha hadatil mar'atu minhum, si tawi sonnaajo e maɓɓe fiilinoke, lam yuwakiluha, ɓe ñaamidata e makko, ɓe hawta e makko ñaamugol few. Wa lam yujami'uha, ɓe yiidata e makko kadi ndaɗɗudi few. Wa laqad sa'ala ashabu nabi sallallahu alayhi wa sallam, gonɗi wondiɓɓe Nelaaɗo ɓe landike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama fii ɗum ɗon. Fa anzala Allahu azza wa jalla, on tumati Allah cippini tedduɗo ma on ɗon ngol konngol makko ɗo. Yas'alunaka anil mahidi, hiɓe lando ma fii fiilayeeru. Qul, wiiɓe, huwa, ɗum ɗon, adan, ko tampere, ko lor, ko sonja, ko ñiddi, ko tampinta sonnaaɓe ɓen. Fa'tazilu nisaa, woɗɗite sonnaaɓe ɓen. I'tizal ko woɗɗitagol, beragol, terto. Woɗɗite sonnaaɓe ɓen fil mahidi, fewndo ka ɓe woni e fiilaade ɗon. Ma woɗɗiteeɓe nokku ka ɓe fiilorta ɗon. Mahidu ɗo no waawi wonde hara ko zamanu on, no waawi wonde hara ko makanu, nokku on. Wala taqrabuhunna, taw ɓatto ɓe dey e fi yiidugol e dewgal. Hatta yathurna, haa ɓe laaɓa e ƴiiƴan. Ƴiiƴan Allah lanna fes. Ƴiiƴan Allah lanni, fa iza tatahharna, si ɓe laɓɓintinnoyke, maana ɓe lootike, on tumaati fa'tuhunna, aron non e maɓɓe, min haythu amarakumullahu, nokku ka Allah yamiri on yon arduɗon non. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, yuhibbu tawwabina, mo yiɗi heewɓe tuubugol rutto e makko ɓen, wa yuhibbul mutatahhirina, mo yiɗi kadi heewɓe laɓɓinaade ɓen. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo sahaba ɓe landike Nelaaɗo, o aya ɗo cippike, Nelaaɗo non firtani ɓe ɗum ɗo moƴƴi, o maaki, "Isna'u, waɗe, kulla shay'in, kala huunde, e sonnaajo mooɗon fiiliiɗo, dakmitagol e makko, illa nikah, si wonaa dewgal ngal." Wa fi lafdin, ari e konngol goo, si tawi a faamaali ko wiyetee nikah dewgal ngal, o wi illa al jima, si wonaa yiidugol farji e farji. Rawahu al jama'atu illa al Bukhariya. Ko filli hadis on ko jama on, oya jama nane, kono Bukhari tawaka e maɓɓe, jooni ko njeego lutti. Bi maana, wa qala an-Nawawiyu, Imamu Nawawi o maaki, Abu Zakariya an-Nawawi, o maaki, "Walaw i'taqada muslimun, si tawi fiɓi julɗo, hilla jima'il haidi fi farjiha, si tawi julɗo fiɓi, gomɗini, hoolike dagagol rendugol e sonnaajo fiiliiɗo, rendida e makko ka farji makko net, o fiɓi ɗum wonde ɗum no dagi, sara kafiran murtaddan, ha o wonti haray keefeero yaltuɗo diina. Walaw fa'alahu ghayra mu'taqidin hillahu nasiyan. Si tawi non o julɗo o waɗi ɗum, yani o yiide sonnaajo makko on, tawi sonnaajo makko no wondi e ƴiiƴam fiilayeeru. Kono o fiɓa wonde ɗum ɗon no dagi waɗugol ɗum. O yiide e makko ko hoore o yejjutu. Debbo on kadi andintinnaali mo, "Ɓe kaawe honno? Ɓe fof ɓe yejjita." Aw jahilan al hurma, ma hara himo majji andugol wonde ɗum no harmi. Neɓaali ko naati l'islam, ma ko e ka heefeɓe ton o ne'a. Aw wujudal haydi, ma hara himo majja wonde debbo no wonde fiilayru. Ɗo fala isma alayhi, haray bakkatu fawaaki mo, wala kafarata, kafara kadi fawaaki mo. Ɗo o yiide sonnaajo makko on, sonnaajo makko no wondi e ƴiiƴam ka fiilayru tigi. Kono gila law himo andi mo fiɓi mo hooli wonde si sonnaajo no wondi e ƴiiƴam fiilayru, moodi makko na e ɓe yiidu e ndaɗɗudi. Kono o yejjiti. O yejjiti tun ene sonnaajo makko mo wonti haaju. O inni, "Ene de a wondi e ƴiiƴam." La ilaha. Ɓe, ko kaawe. Allahu akbar. Mi yejjitino few. Ma hara o annda ɗum no harmi. O waɗa ɗum haa ɓernde makko ɓutta, goɗɗo ene ma ene, hiɗa anndi ñaawoore si tawi sonnaajo aɗa no wondi e ƴiiƴam fiilayru, fi yiidugol ɓe, o inna, "Min mi annda, menen ɗum on tigi haray ko ɗon ɓuri ɗumannaade." Ɗum no harmi. Yo! O anndi ɓenen neɓaali ko ɓe naati l'islam. Ko men yetta sooɓe kono neɓaali ko ɓe naati l'islam. Donc, aray, mi annda. Ɗum ɗon, ma himo sikka sonnaajo on no laaɓi. No waawi ƴiiƴam ɗam ara, kono ara ɗam yaltitaali taw moƴƴi. Hiɗan nder ton, kono ɗam ɗuuɗaali ɗam yaltita. E nder ko ɓe yiidata kon, ɗam yalta non. Kono, nde mo anndoya tawa haaju gasino. Min na ndaaron, ha, ndaaron ƴiiƴam ɗam arino jaka hari mi anndaali. No o annda fiilayru ndun no woodi, ƴiiƴam ɗam no woodi, ɗum ɗo haray si ko ni, o alaa bakkaatu. Kafara kadi fuy fawaaki mo. Kono noon, tigi wattan ila dey, to ɓe yejjinkinno ɗon, ɓe wiya on ɗuma no ay, yejjitino few hara no anndutuno fes. Wa in fa'alahu amidan, so waɗi ɗum hara himo, wara ko tembete pas, Aliman, himo andi kadi bil haydi wonde fiira ndun no e sonnaajo, himo wonde mum. Wa tahrim, mo andi kadi wonde ɗum no harmi. Mukhtaran, tawa kadi ko kanko suɓani ɗum hoore makko, wona o doolaaɗo. Faqad irtakaba ma'siyatan, haray o waɗɗintinnike bakkatu. O golli, o waɗi bakkatu kabiratan njano. Yajibu alayhi tawbatu minha, no waɗɗi mo tuubugol e o bakkatu ɗo. Wa fi wujubil kaffarati qawlani. No e waɗɗagol e hoore makko kadi kaffara, fawo e hoore tuububuye on, konnguri ɗiɗi. Asahhuhuma, ko ɓuri sellude non e ɗin konnguri ɗon ɗiɗi, annahu la kaffarata alayhi, wonde kaffara fawaaki mo. Hadis no ari wonde mo yiide sonnaajo muɗum no, himo andi sonnaajo no wonde e ƴiiƴam fii layru. Kono faale fooliɓe tum. Ɓe yiidi yo yoɓu, yo waɗu kaffara, nisfu dinar, feccere dinar. Riwaya goo wi'i dinar. Feccere dinar ko garam 2 e seeɗa. Dinar ko garam 4 e seeɗa kanŋe. On anndi ɗon si innama dinar, ko fanɗi o, ko fanɗi gram 1 kanŋe fewndo ɗo heɓay 200 e goɗɗum mille. On anndi ɗon non jooni wi'en 250 000, ɓay kanŋe on no cippi, yano 300 e goɗɗum mille. 250 000 fois 4, 9 millions. Yani, mettande juuri nde wootere, te fiyonti ɗon 1 million. Ɗum hara on tigi yaggay de. Si tawi ko feccere nden, oɗa riwaya ɗo feccere nden, haray ko 500 000. Fo e muɗum. On titi 500 000 fi jemma gooto. Ah, tigi yaray o yaggi. Kono ɓay hadis on no ardi ɗi riwayaji ɗi wi ɗum ɗa ma ɗum ɗa ɓe inni wo, sanad on no waɗi ittirab, wo, ani, matnu on no waɗi ittirab, matnu on no piyondiri. Filli ɗo o wi ko ɗum ɗa, ka ko ɗum ɗa. Mi annda ko ɗum ɗa o wi, ma ko ɗum ɗa o wi. Inni ɓay a annda jooni. Karmo ko ɓuwi e tetta yandi yon tigi tuuba rutto e Allah. On Imam Malik, kanko ko ɗum o wi, ko yon tigi tuubu tun, toro Allah yaafuye, aray kafara ɗa waɗɗaaki mo. Imam Ahmad e riwaya muɗum goo, Imam Shafi'i e riwaya e konngol mum goo, kamɓe ɓe inni, si tawi ko yaajiraaɗo, yo ittu dinar on, si na yaajiraaɗo, yo ittu feccere dinar. Wala kullin, so on tigi waɗi ɗum yo tuubu, tuubugol ngol kan no waɗɗiimo. Si tawi mo mari goɗɗum, hay si hewtaali e nisfu dinar on, yo ndaaru ko waɗa sadaka, hay si ko 50 000. Ƴettata ngo jonna miskin ɓen, o inna Allah yaafola. Ɗum ɗon haray no ɓeydi moƴƴude. O wi, "Summa qala," refti o wi, "An-naw'u thani," noone ɗimmo on non, "an yubashiraha fima fawqa surrati," ko nde on tigi soccondirta e sonnaajo on, kono ko wontiri ka sengo dow wuddu, ɓorde wuddu ndun heɓi dow, wa tahta rukbati, e sengo ley koppi ɗin, ɓorde ley koppi ɗin kadi, koppi ɗin heɓi ley ton, haa ka koyɗe. O mawla ɗum ɗon, o fijira ɗum ɗon. Wa hadha halalun, ɗum ɗo kadi no dagi, bil ijma, ɗum no fottana. Wa naw'u thalithu, noone tataɓo on, an yubashiraha fima bayna surrati wa rukbati. Ko nde o mawlata, o soccondirgol ko ɓandu e ɓandu, hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Ghayra al qubuli wa duburi. Kono hara o memali farji makko on, o memali duburi makko on. Ɗo taw sino dagi. Ko waɗi ɗon, o ari haa ka pellun kum ɓuri ŋaɗude ɗon. Mortagol ɗon mettafi. Wa aktharu ulama'i ala hurmatihi, o wi ko ɓuri ɗuɗde karmo ko ɓen no harmini ɗon on. Hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin ɗon ko eman ɗon on yo accu ɗon fijirgol ɗon. Yo ƴettu ɓorde ka wuddu heɓi dow, ɗon no faala o yo gerdu. Ɓorde ka koppi heɓi ley, no faala o yo gerdu. Kono kun tumbun hakkunde ɗon, kun ɗon yo accu ɗon hima. O wi, "Thumma ikhtara an-Nawawiyu," refti Imamu Nawawi kanko o suɓi al-hilla wonde no dagi, ma al karaha wondude e añegol. Kono no dagi, yani bi maana al hillu ma al karaha, man irtakabahu la ya'tham, wa man tarakahu yu'jar. Ko wiyete al karaha, ma yuthabu tarikuhu, wala yu'aqabu fa'iluhu. Hunde wi'ama no aña. Sa acci, a acciri sabu Allah, ɓay no aña, no yeddondira, a acciri sabu Allah ka reenugol diina maɗa, hara e jogi baraji. Kono si a waɗi, a mara bakkatu. O wi kanko ko ɗon o suɓi, ɗon ko hakkunde. O wi li annahu aqwa min haythu dalil. Sabu dagagol ngol, ko ɗum ɓuri jogaade doole telenka dalil. Harmingol ngol ɓuri jogaade doole telenka rentagol. Si ko honno o wiri ko ɗum ɗon ɓuri dagaade telenka dalil? Ko tawde laaɗo maaki, "Isna'u kulla shay'in illa al-jima." Waɗe piiji ɗin fof so wonaa yiidugol farji e farji. Holli ko lutti kon fof no dagi, buse ɗen piiji ɗin fof no dagi. Ka dalil, tigi on o wi'aali ko ɓorde ka wuddu, o heɓi dow, ɓorde ka koppi heɓi ley. O wi ko farji on, ko ɗum ɗon, ko jima on, ko ɗum ɗon haɗa. O wi waɗe fof si wonaa ɗum ɗon. Kono ka rentagol, piiji ɗi fof no jogii hima. Na ya arha ka frontière, arha gani nga. Ta hewtu bornore nden de, sa kala mo yiɗa no fuɗɗora e keerol, andu si neeɓi tun o yawtoya e keerol ngol. Ka on tigi ari ka ngesa, o andi menen ko men remaynooɓe. So on tigi ari ngesa tun, ka soppugol taw, o ari o fuɗɗoroyi ka keerol net. E hoore ɗum to fof, ta fitande to fof no lutti. Ono woodi ko anni. Nde o yawtoyi juha. Idan argol haa acca heɗɗaango, aray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si wonaa ɗum, aray no hulɓini haa feƴƴiti. Si tawi on tigi yahi haa fayda hewti ka haɗa ɗon. O wi intaha mulakhasan. O wi haala Imamu Nawawi kan ko ɗo hatti, kono o ko suuta ɗum. Nawde ma no woodi ko o diwi. E nder haala kan, on ƴetti tun ko ɓuri himmude kon, o addi talkhis. Yani ko ƴettugol ko ɓuri wonde e ko, yani ko suutugol, ko suutugol, ko huutugol kettungol ngol, acca ko lutti kon ton. Wa dalilu alladhi ashara ilayhi, o wi wo dalil mo o sappi e mum on, ma ruwiya, koko filla kon, an azwaji nabi sallallahu alaihi wasallam, gaay sonnaaɓe Laamɗo sallallahu alaihi wasallam, anna nabi sallallahu alaihi wasallam, wonde sallallahu alaihi wasallam kana, o wonno idha arada min al ha'id, so tawi o faalama immorde e debbo fiiliɗo shay'an huunde, o faalama fijirde sonnaajo makko fiiliɗo, alqa ala farjiha shay'an, o suddira, o bugo conci e hoore farji makko on huunde. On tumati o dakmito e makko ko lutti kon. Rawahu Abu Dawud, ko filli hadis on ko Abu Dawuda. Qala al Hafiz, Hafiz wi'i, oɗo hunjiɗo, si wi'ama qala al Hafiz ka hadis, hara ko Ibnu Hajar woni ko faanda. O wi'i, isnaduhu qawiyyun, tugorde o hadis ɗo no jogii doole. Oɗo no ko dalil telen ka o wi'i ɗon. Kono o hadis ɗo ga kadi, isna'u kulla shay'in illa al jima. On ɗon ɓuri wonde tigi, tigi, tigi dalil tindinɗon. Ko waɗi ɗum ɗo ko golle Nelaaɗo. Golle Nelaaɗo ɗen e konngol makko ngol, konngol ngol ɓuri jogaade doole. Ka golle ɗo jooni no waawi wiide, ɗum ɗo min khasa'isi, ko ɗum ɗo ko hertiɗi makko. Sabu no telen ka sonnaaɓe, himo jogii piiji ɗi o hertori kanko tun, tawa enen on en ukkataako toon few. No daganimo, enen daganaaki en. Kono ka o maaki ɗa, o yeeti sahaabaaɓe, ɗum ɗon haala lan ni, o anndi ɗon ko ton, o tonti ton eɗen few. Ko o toŋi ɗon wo, ko jima on. Tayyib. Wa an Masruqin ibni al-Ajda. Ittama e oɗo gaala, o wi, "Sa'altu Aishata," o wi, "Mi landike nen men Aisha, ma lirrajuli min imra'atihi idha kanat haidan." Ko honɗum woodani gorko, ko honɗum gorko jeyi woodani mo immorde e sonnaajo makko, si tawi sonnaajo makko on no wonde ƴiiƴam fiilayru? Qalat, nene men Aisha jaabi, o maaki, "Kullu shay'in illa al-farj." Himo jeyi e ɓeyngu makko piiji ɗin fop. Si ɓeyngu makko no fiili, si wona farji on, ko farji on tun wota o mem ɗon de. Rawahu al-Bukhari fi tarikhihi. Imam al-Bukhari filli o ɗo kono ka tarikha makko de, na ka sahih makko. Wani mo jogi at-Tarikh al-Kabir wa Tarikh as-Saghir. Mo jogi al-Adab al-Mufrad. Si ko ton wi'ama o fillike ton hadis, o nawi wiide, "Ko Bukhari filli, moy mo selli." Ha, ɗon ko darete ɗum. Ton ko dartete ɗum. Puisque ton, o waɗali charte wonde ko hadisaji selli tun o addata. Ko ka sahih makko, o wi ɗo, nde deftere ɗo, ko selli kon tun mi addata ɗo. To non, imo addi goɗɗum ko selli, no addi goɗɗum ko sella. En andi ɗo ñawoore nden tigi on, ko karmakojo on o wi ɗo kon, ko non woniri. Aray, faalaɗo rentade, tawi o hoolaki hoore makko foti, yo hattu ɓorde ka wuddu heɓi dow, ɓorde ka koppi heɓi ley. Si tawi noon mo hooli hoore makko, awa, ɗon aray, bisimilla makko hay ka buse, e ko woni tun, farji on kan yewtete ɗum ɗon non. Yo taw ɗum ɗon kadi haram no buumi, no ɗumanni. Ɗum ɗo woni khulasa ko woni e nder muɗum kon. En torki Allah, yo Allah faamin en diina kan faamamu e selluɗo. Yo Allah arsu en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, yo jaɓan en ko golluɗen kon. Yo ɓeydan en neweende, yo ittan en sattendeji ɗi, yo ɓeydan en ɓantal ngal e pottal ngal e polgal ngal. Yo wallu walloɓe diina kan ka ɓe wontiri wo. Torki Allah wonɓe haɓde diina kan e nokkel ɗin fof, yo Allah lo'inɓe. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. On yafoto e handi menen ko tukulol ɓe jangini men, piiji ɗin ɓe tarata ko ɓe tumbay tum. Ɓe janguno, ɓe jangi e juuɗe fulɓe Fuuta ɓen ga, kono piiji ɗin fof ko mumaɓe. Hay hunde hari ko anen andi ala. Piiji ɗin fof ko takkete ɗum to, takkanike mo anda hay hunde. Ko nde o andata. E mo ha to ñini le andude. Kono be ɓe takke to, bakko e to, ine, na ɗum wole. Tukulol ɓe ina, ɓe tukulol ɓe no boni nedi. Kamɓe piiji ɗin fof ɓe wola ɓe fense fensen no. No wodi ko, ɓe ina, no wodi ko fense fensen natake. Kadi na ala ko fense fensen natake. Fof ko yo laɓɓine, parce que si on tigi andali ñawore nden, o yano yeye muɗum. Sa are gon on ɗumantinoto, o naɓayɗa, o ɗumannoto, waɗiray ni, a taroyke to, ha o ronki famude. So yano e muɗum, o ari o inni mi waɗi hunde kaari. Ɗon kam be wolnama are, ñawore nden. Ara on acca hakke. Yewtengal feƴƴi. O ɓe landi fi sunnugol mummunteji ɗi mandina ɗi. O andi ɓay mummunteji ɗi wonde ara ɗi nandi. So tawi wuroji ɗi no ɓattondiri, wonge yollitoyke toon tawi no woodi nge nandi toon. Ma no wawi, wonge wuudoyo tun. Awa, ɓe yeddondira goɗɗo ena, "Min ko min jeyge on." "O, ko min jeyge. Ko min jeyge on, ko min jeyge." Tawa mo ɓe no mari sifa magge. Masana kono oya ngemum ngen, imma o yeeyino nge kono joni mo faala kalmade ma, Nge maayoyino, ma nge wujjanooma. Ɓay o nanake nge landete ko hombo jeyi ma nge, inna ko kaari jeyimmi. Donc nge aray identité magge o ko si tawi no sunna. Jooni noon sunnooɓe ɓe mo ɓe haray jonnayi en haray mo ɓe no mari ko maandinira sunnirgal no moƴƴi tafoy ka bahillooɓe ɓen. Woɓɓe ko waɗay B, woɓɓe waɗa C, woɓɓe waɗa abrégé innde mum nden, MB, Mamadou Bari. En tout cas, haray ngal sunnirgal ɗon yiiɗo o ina, a, ko nagge kaari ni, ko sunnirgal makko ni. Ka, menen fulɓe wuro ɓe menen anndi ɗum. Jooni noon, ngol sunnugol ɗo ɓay ko na ukkugol njandi ndin, ka yiite haa wojja coy, tawa nge huma haa koyɗe yeeso e ɓaawo e daande, ma nge wallina, adda sunna, ñaw. Ɗum fof immo duggal. Ani leeɓi ɗin suma haa hewtoya guri ngin, guri ngin suma. Ani jooni woni tampon. Tawa si ɗum no dagi, ɗum no dagi, kono naa ka hoore watte fes. Naa ka yeeso, naa ka hoore. Ɓorde ɗo, ka daande heɓi ley ga, ka koyɗe, ka reedu, ka becce, no dagi, ma ka daande ɗo, kono yeeso ngon ga, hoore nden, ɗum watta, sunnataake few. Seekugol noppi ɗin no dagi, jelagol ngol, ɗum kadi no dagi, woɓɓe ko noon kadi maandinirta. Ɗum ɗon fof ko waɗangol ɗi carte d'identité, no dagi. Te na mone lettugol ɗi tun, ko fii no joom mum annditira wonde ɗum ɗo ko kañum jeyi. O ko goɗɗo e neene gooto muɗum. Neene gooto ɓe ɗiɗo, ɓe kafi jawdi, ɓe golli e nokkuure, goɗɗo goo maayi, goɗɗo e maɓɓe maayi. O maayɗo no acci ɓiɓɓe, no acci ɓeynguure. Jooni noon luttuɗo on, o inni, tawi ɓe senndaali jawdi ndin. Luttuɗo on inni ɓay hari ɓe senndaali, jooni naa jawdi ndin yo ndi sennde. Ko yo jogo ɗon, o jogoo jawdi ndin, o gollitira, o ne'a fayɓe ɓen, o dankoo ɓe, o soodana ɓe keyeeji, ko leyɗe maa ɗum ɗo e ɗum ɗo, haa tuma ɓe njanɗoyi wo. Awa, e nder ɓeynguure nden woɓɓe inni, ha, naa non men faalira. Jooni, ko yo sennde hakkunde mooɗon, senndon, anndon jooni, oo ɗoo mayɗo, ko ɗum ɗoo woni geɓal makko ngal. An wurɗon, ko ɗum ɗoo woni geɓal maa ngal. Jooni non, geɓal mayɗo on, on tumaati rona e ɓen, ɓe rona. No gasa, si ɓe faalaa, ɓe ƴetta, ɓe halfine ma no ɓe gerdi o. O wi'i wo ɗum ɗon kan heɓɓataako few. Ko on ɗum haray Lislaam on wi'i e ɗum ɗon. Oɗo o falji, ko ɗum non enen ɗon fayda telen ngon senngo ɗon. Iɗen lo'iri ɗon moƴƴi ka diina. Telen ka ndondiiji. Boy no ñaamude jawle faatiiɓe tawa wonaa kamɓe jeyi ɗe few. Miɗo holita ɓe tuutoy ɗum yawmal qiyaama. Yimɓe ɓen fof yi'a tuure, hara ko tuure moolanaande non. Oo ɗoo ko haani kon ka neene gooto makko on faatii ɗon. Ɓay jooni si neene gooto makko on no acci ɓiɓɓe worɓe, maa ɓiɗɗo gorko gooto, haray kanko maraa ton geɓal few. Maa si tawii ben maɓɓe no wuuri, haray kanko on o maraa ton geɓal. Jooni non ko haani kon ɓorde ka oya faatii ɗon, mayde bonnay kafu. Haray ko yo sennde. Ɓe gasta kafude hannde kadi, parce que kafidaaɗo on maayi. Jooni ko yo ɓe ndaaru ko woodi kon ɓe sennda. O yarhamkallah. O hula Allah, ɓe sennda ko mayɗo on kon waɗe feere haa gayne. Karmo ko ɓe ndaara ko honɓe gasta ronude ndi jawdi o mayɗo ɗon. Ɓe sendana ɓe ɗum haa ɓe gayna. Jooni non, si tawi paykoy koy ko tosokoy, janɗuɓe alaa ton, on tumaati ndaare ko honɓe halfinte ndi jawdi ɗo fii dankagol jawdi ndin, ma fii dankagol jawdi ndin, ma marugol jawdi ndin. Jooni ɗo no gasa, kanko on neene gooto makko mo kafuno e muɗum, si tawi woni himo nunɗi, himo hoola, o wawi kanko tigi o halfine. Si tawi o nunɗa, o hoolaaka, haray ko laamu ngu ndaarata nunɗuɗo hoolaaɗo halfina. So akka ka famille to, ma ko nokku goɗɗo go. Ma kamɓe famille on tigi, ɓe suɓo ko hombo halfinte jawdi ndi, ko hombo aynata fayɓe alyatima ɓen. Kono dagata ka wi'a ko jooni o jogoto ɗon jawdi ndin, o ɗumanoto, o wattani, o wattani, hara ɓe yahen geɓal maɓɓe ngal. Naam. Naam. Si maayi ka rona, ɓe ƴetta teŋeeji makko ɗi. Jooni ɓe maayi ñande. Aɗon fof ni jooni debbo o heenoto. Debbo no heenotaako ɓe ɓaari ɓe jonnitiila. Jooni ɓe on sonko ni ngami fen. Maɓɓe heɓe ɗo ɓe lammi ko ɗum waɗɗi on sonnaajo o. Jooni honno mawɓe hari, ɓe wolta ɗum hari ɓe nawni, ka hari ɓe nawni? Ɓe nawnaali. Jooni an mi maayi a heenotaako na. Ƴetta teŋeeji ko ɓe teŋirnoo mo ko. Jooni kono ɓe naali ɓe accitiimi. Naam. Ella yetta ko ɓe accitiiɓe. Kono hari ɓe ni an o si maayi a heenotaako na. Seydi teŋeeji ɓe jattiti ɗi. Jooni noon ɓe maayi noon ñanden ɗo. Jooni famille debbo o heenoto. Debbo ni heenotaako ɓe hari ɓe jonnitiiɓe. Woko mawɓe e sonnaaɓe muɗum, ɓe jogii sonnaaɓe ko tato. Hari ko tato. Hari ko tato, kono goɗɗo e maɓɓe nandi ɓe haɓi. O mawɓe wi'i, "An si mi maayi, a heynataako lan." Ɓe jatti teŋe on e juuɗe makko. Awa, woni ɗon ɓe maayi. Jooni yarli on debbo ɗon o heynoto. Si o heynike, maanaa mum haray ko ɓeyngu maɓɓe, haray o ronay kadi. Ka o heynataako, tawi o heynaaki, o ronata. Ɗo ko feeñi kon ko wonde mawɓe ɓen hari ɓe accitiima. Kono landete jooni biiɓe ka ɓe waddunoo ɗum, heɓi mawɓe ɓen faatagol, est-ce que ɓe heƴaali e ndaɗɗudi? Ɗum debbo on landete ɗum. Si tawi ɓe waɗi ɗum haa ɓe gayni, kono ɓe heƴi e ndaɗɗudi ɗon, gantin ɗon, mi maana ɓe accitino mo kono ɓe artiri, ɗum ɗon haray debbo on o heynoto. Kono si ka ɓe waddunoo ɗum ɗon, haa mawɓe ɓen faati, mawɓe ɓen dépensaali, awa, innaali, ndaaraali, ɓe heƴaali e ndaɗɗudi ɗon, ko haray ko konti ɓe accitii mo, haray o haanaa heynaade few, kadi o ronata. Ɗum ɗon haray tefe ɗum moƴƴi. Na? Si tawi e nder, tawi ko accitande aranere nden, tawi biiɓe ɓe waddu ɗum edda debbo on timmaali ɓe maayi, ɗon hara debbo o ronay. Waɗi debbo accitaaɗo aranal, accitaaɗo ɗimmal, fannin himo hey, fannin himo e nder edda, si moodi makko maayi, o ronay moodi makko. Si ko kanko maayi, moodi makko ronay mo. Parce que al mutallaqa raji'iyya fi hukmi zawja min haythu tawarus. Ɗum ɗon fof landoyee, si tawi dumunne on juutuno, e si tawi wonno ɓe wondirno, gila ka ɓe wowli ɗum heɓi ɓe faataade. Donc, est-ce que won ko ɓe jattiti teŋe ngen ɗon, est-ce que ɓe haani jattoten? Ka ɓe jatti teŋe on ɗon ko anngal ganndal e bonde needi ɓe waɗi. Waɗi ɓe duwaaka jattugo, hay si on tigi accita e ɓeyngu muɗum. Ɓeyngu on tigi mo tawata ɓe heƴi e ndaɗɗudi. Orde ka ɓe heƴi e ndaɗɗudi ɗon, ka watti mo e suudu ɗon, teŋe on o jeyi mo, teŋe on fop. Debbo on jeyi. Hannde kadi so on tigi no faala wonde mo, wonde mo. So o faalaaka, o accita. Kono ko debbo on jeyi. Ko few, ko honde teŋe on dagitanto gorko on? Ko si woni debbo on añiimo. Ni tu. O inna, "Hey, moodi min, a mettitiilan few. Cep. Mi waawata wondude e maaɗa hannde kadi. Si mi wondi e maaɗa, kala ko Allah wiino yo mi waɗu, yo mi waɗane, mi waɗantaama. Ɓay a welatalan few." Tawale gorko on woña hibba, o ɗalaamo, o hay huunde alaa ko o waɗi ko tawata ko ɗum ɗo woni ella on telen makko. Ella alaa telen makko, kono goɗɗo no metta goɗɗo tun. Woyna mo tigi tigi a mettitiilan tun nan. Na on ndema, iya dankiimi, iya waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo, iya yiɗi mi, kono min an a welatalan few. Yo mi yi'u mboddi ta mi yi'e. Jooni noon ko mi faala ko ya accita. Ɗo gorko on waɗɗike mara yo accutu. Na wi ɗo, ɗo yaltata ka hunduko an ɗo mi accitiima. Haray kono no dagi ko inna awa a jonitay lan teŋe an on, waɗay teŋe an on ɗo. Ay ko ami faalaaka lan. Addu teŋe an on waɗa ɗo, on tumati mi jonnite hoore ma. Ɗon ara teŋe no daganiimo. Sabu hadith mo Thabit ibn Qais, fillaaɗo e makko, wonde ɓeyngu makko, ano tawi Nelaaɗo wi Nelaaɗo, Thabit oɗo, mi añiraali mo sabu diina makko, ma sabu jikku makko. Na diina makko kan hutini, wona jikku makko on boni. Kono o welata lan. Mi yiɗa wonde keefer no ɓaami woni julɗo. Maanaa mi waawata jontude mo haqqeeji makko ɗin. O faami wonde so jontaali mo haqqeeji makko ɗin, hara woni keefeero. Nelaaɗo maaki, "Ataruddiina ilayhi hadiqatahu?" A jonnitay mo jardin makko mo o teŋirno ma on? O wi, "Hii." No wakkili. Min yo men sertu tun. On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddi moodi debbo on, Thabit. O inni ɓeyngu ma holliri ni. O wi Nelaaɗo jeejanam mo. Nelaaɗo jeeji. O debbo on wi, "Ene, a yamiray ka a jeejay?" O wi, "Mi jeejay de." O wi, "A mi jaɓata." On tumaati, Nelaaɗo maaki, "Khudhil hadiqa wa talliqha tatliqa." Ƴettu jardin on, accitaama. O yetta e feere alaa, o ƴetti jardin on, o acciti mo. Kono ɓe mawɓe ɗo, ngaray jooni tefa anndon ko honno ɓe feƴƴiniri toon. Inchallah. Mi faala yon ɓeydu intervention on si en ɗon ɗiɗo. Ɓer ko on ti woni hokkitaade ko. Awa rewɓe ɓen, nokkeeli buy, ko min woni hewtude lan kon. Ɓe ɓe koto mum woni mayde, ma ɓe ɓe miñan mum woni mayde. Ɓe innay, ɗon da deflan nde ñande, o ɓe inni ɓe haaja, ɓe faalaaka ñaawoore mo pantalon mo raɓɓiɗi, ɓe faalaaka mo haare mo jooɗi. Ka jawdi no ɗuuɗi, ko galleeji no acca Conakry ɗo, hay woɗɗa ɗo fota. No acca e pays limitrophe on ɗo. Ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, ɓe nene mum seedano no woodi, ɓay no ɗuuɗi ko senda kon. Ara ɗum ɓe inni ɓe rewɓe, ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, ɓe nene mum accitano mo be suudu. Neeɓaali ɓe inni wo ɗum no ɗuuɗe, ɓe inni a kamɓe ɗiɗo suudu. Neeɓaali ɓe inni wo suudu kadi no ɗuuɗani ɓen non ɗiɗo. Neeɓaali ɓe inni awa jooni yo ɓe waɗan ɓe kaalis ba ɗum kadi no woodi. Hay ɗin mbuuɗi ɓe jaɓiraali. Debbo no lanndi si haray si mo yahay tribunal. Ɗum anndi rewɓe ɓe janngaaɓe, ɓe heɓaaɓe ko fulawa, ɓe yiɗa, ɓe suusata wullitaade. Ɓe ɓen kadi inna mo sa wulliti e hoore ɓiɓɓe ma ɓen, si haaju ɓe yiyani ko on mbo daranto ma. Ɓe hula wullitaade. Ɓayra ɓe jaɓata Alqur'aana on ñaawire. Ɓe faalaaka ñaawre ɓe ɓay, ɓe faalaaka ñaawooji ɓe tuubi mum raɓɓiɗi ɓe. Est-ce que on maakata hara yo ɓe yahu ka tribunal to on saanga gorko e debbo fota? Haray ko toon ɓurata moƴƴande, wona e ɓay Alqur'aana on ñaawata, ɓen toon ñaawanay. Ɓa sakkuwaaji ɗin no ɗuuɗi e mum. No ɗuuɗi, no ɗuuɗi. O yettiima ɗum ɗo gaa ɓe. Bon, ko ɗuuɗde ko rewɓe ɓe janngaa ɓen, ɓe suusata wullitaade. Miɗo anndi ɗum problème ji o ko tawate, woni duuɓi 8. Woɓɓe goo goo nanno e ɗe balɗe woɓɓe faala yaade kam, kono min ndaari ɓe hewti toon. Kono kotiraawo mayɗo on, hay, bon, o tigi tigi on yiɗa sende. Ɓay noon si Alqur'aana on ñaawi haray ko lizzakari mislu hazzil unsayayni, si tawi na Alqur'aana on ñaawi, si ƴeewti hay si ko diksin ɗo, gorko e debbo fota. Ɓayra ɓe jaɓaali Alqur'aana on ñaawa, haray ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Ɗum ɓe fuɗɗa alfejaade, ɗum kene. Ɓee ɗoo ko ɓe wi'i haray ko, fii ndondi ndin, en jogii ko wiɗen ko en jogii problème ka ndondi. Wano sonnaaɓe ɓen, si ko ɓiɓɓe rewɓe, ma banndiraaɓe, nokkeeli buy, ɓe jaɓataa ɓe rona. Tentinii jawdi tabuti ndi yaadataake e mum ndin. Wano cuuɗi, wano terenji, wano jardinji, wano kowle, wano cuntuuji, wano gese. Ɓe nayi debbo ɓay ko njombetee ɗum yaha. Donc, ko o waawata yaadude e mum kon, ko ɗum ɗon o hendoto, ko wano conci en, mbuuɗi en, e ko wayta wano non. Haa ɓe addi ɗo qissa wonde goɗɗo maayiiɗo, tawi mo jogii kottiraawo neene gooto, mo jogii ɓeynguure, kono neene gooto makko on wii jawdi ndi naa yo sende. Tigi on, ko ɓe eɓɓani sonnaaɓe ɓen e ɓiɓɓe mum rewɓe ɓen, sonnaaɓe. Non, ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ɓe neene mum seedano. Ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ɓe neene mum seedano, ɓe tawi noon jawdi no ɗuuɗi, galleeji no woodi ga, no woodi e peyji wonɗi takko ɗo, ɗi ɗum fof mo darni. Kono ɓe haɓɓitaaki ɓeya heɓa tigi on. Jooni noon haray ko honɗum wiiɗen e ɗum? Ɓe wii o gorko on, o wii kanko hakkitande makko alaa e ñaawoore ko mo waare ñaawata ma mo tuubun daɓɓun ko ñaawata. Ɗum na haaju makko kanko. Bi maana golitirooɓe Alqur'aana e Sunna, ko ɓen ɗo ñaawata kon, ɗum na haaju makko. Jooni noon ko honno ɓen ɗo rewɓe watta? Ko haani kon ko yo ɓe yahu ka tribunal ɓe wullitoo ton. Si ɓe hewtoyi ton kan, ɓen ton na ɓe tuuboy daɓɓoy na ɓe ba'e, kono ɓe fonnay hakkunde gorko e debbo. E kadi kanko on wonɗo e ɗumannaade ɗon, si tawi ɓiɓɓe rewɓe, ko ɓiɓɓe rewɓe tun o e acci, ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, hay si ko ɓen ɗon ɗiɗo. Bi maana jawdi ndin ndi feccete pecce tati fotayɗe, ɓen ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ƴetta pecce ɗiɗi. Ko ndeya feccere, ko nden ɗon si tawi ɓiɓɓe, tawi rewɓe mo acci rewɓe, ɓen ɗon kadi ƴetta jeertaɓal. Ko on tumaati ɗon, ko luttoy ɗon wo, kanko neene gooto on, o ƴetta, si tawi ɓe mara baaba. Bi maana kanko, geɓal makko ngal no fanɗi ton haa ma hara o mara geɓal. Kono tooñeeji ɗin no ɗuuɗi haa iɗen anndi no woɗɗo musiɗɗo meɗen faatinooɗo ɗo, mo tawata mo jogi, mo jeyano e ɓurɓe jogaade ɗo jawdi, kono haaju iɓe ka tribunal. Haaju ñaawor nden, gerdan ɗo haa men nodda ɗo, men sikki muran ndun waɗa ɗo, ɗuma yaa haa démarche ji haa sikka waɗete jokkere en ɗan lislaamu on fewja. Yahi haa raɓɓiɗi, haa woni ɗaaba gawsayni aw adna. Muran nun palliti few. Ay wi jooni, so enen gayanta jooni, yo ɓe yaw ka tribunal. Ɓe yahi porte plainte. Men ɗaɓɓi woɓɓe ko appiya. Woɓɓe no jokki toon. Ɗon ɗaandi ɗon nde ɓe waynira ɗon wara e ɓige ɓa. Ani goɗɗo accuɗo milliardji, milliardji. Tawa ɓiɓɓe makko ɓe o heɓana, tawa ko woɓɓe go yoɓantamo yo ɓe janngu ka lekkol. Ko fanɗi wo, ko fanɗi biyenji makko ɗin ɓuray milliard 50. On naa ko holɓe ni noon. Debbo jooɗo e kañum e ɗum jogoo ɗon wiya menen ɗum ɗo ko min anndi fii mum. Menen yanngodi. Ko on addi man problème. Problème. Menen yanngodi. Wallaahi.